presse, Camerounais, mes chers compatriotes. ɓiɓɓe lesdi Cameroun rewɓe e worɓe wondiɗiraɓe am. Hitande salinde bana wakkatire nde mi waɗi mboɓodi ha yeeso moɗon deydey jahargal ha calɗi tati mawɗi nder jonde lesdi meɗen. En paami en fuu meɗen haala jonde kisdam ha diwe meɗen woyla hirnange e fombina hirnange ɗon no nder saɗirmaji ko ngam ƴewnandu ngam jo'ingo balmi ko ɗum wolwani ɓen man. ɗum dikkitini kadi ha ɗaɓɓugo dabareji. En ndaari ɓantal faggudu meɗen ɗon dow laawol bongol, amma ɗum handi no ɗum walla darnde nde ngam en tokkitina dow laawol jaynitare. Hujjaji waddama ngam hollugo ɓantal jonde ummatore na ɗum boliɗe mere. Timmidin ɗum ha taskara mo siyasa meɗen ɗo yaha bana no hani ha calɗi muɗum fere fere, jangirle, njamu ɓandu, kuuɗe e ko nandi e majum. Ko ngam ban ko anduɗen ɓeddugo fahin laati kanduɗum. Ha toy gonɗen hitande woore ɓawo ton? Gal ko larani ɓantal jonde ɓiɓɓe adama, anniyaji meɗen ɗo tokkitini ngam hoytingo ngendam e ha ɗum itta laafere fuu. ɗum kuugal mangal ko ɗaɓɓiti bawɗe ceede ɗuɗɗe. Taskaramji ko jo'inama gal ton laati mawɗum e fakat ɗum gal wakkere taskaram dawla lesdi e bawɗe muɗum. E nden gal ɗo man ɗo ɗowtani deydey njamu faggudu meɗen ko mi tammi wolwango on yeeso seɗɗa. Ande bo kadi ko habdama gal wakkere nde ɗo ha kitali caliɗe ɗe tokkitinte to foti ma ɓeddete. Gal ko larani yahugo yeeso be faggudu meɗen, mi foti mi wi'a ɗum ɗon nder jahargal bongal. Ko ngam bo woɓɓe ɗon gi'a ɗum fottanayɓe gal woɓɓe ɓe yaasi lesdi. Ha ga en jumɗo kuuɗe mawɗe timminama ngam ɗum dartina jonde faggudu be waɗugo taskaram mo faggudu hawtade e FMI. Jahargal faggudu meɗen fuɗɗiti. Famɗugo ceede dow ko mara haaje wo'inama. Famɗugo gal taskaram ceede kuuɗe lornama dow laawol bongol. Nyamale meɗen ɗon deydey baawal meɗen. Taskaram dawla gal jonde men pinal faggudu meɗen je hitande 2020 ko hollama ha Assemblée nationale ɗo tawe dow tokkitingo majum. Ɗum ɗo ɗowtani laawol ɓantal be geɓe 4 dow temerre ko hokkata en bawɗe wongo dow laawol yahugo ha jaynitare ha hitande 2035. Anniyaji ɗi hosama bo be dabareji men ngam ɓantal ha wakkatire daga hitande 2020 yahango hitande 2030. Ɗum wakkatire on nde mi foti mi yetta kuuɗiɗiraɓe men woɓɓe FMI ko mi limtino, enon bo Banque mondiale, Banque africaine de développement,
e fahin bo AFD. Be wallinde maɓɓe gal taskaram ceede e wallinde maɓɓe ha dabareji meɗen. En poti ciwten dow gaflaje meɗen na? Mi tammay anniyaji meɗen ɗo tokki ngam mo yottugo ha jaynitare ha hitande 2035. Amma deydey jahargal no woni be lesɗe yaasi e habre filuuji haani ɓedden sembe fahin ngam bo'itinen jonde faggudu cembindu ko wallata nder wakkatire juunde nder lesdi meɗen. Mi tammi bo en poti dartingo ɗum doole ko ngaɗeten sembe meɗen fuu. Ɗum handi na wo'ingo jonde ngendam ɓiɓɓe lesdi Cameroun tan, amma be jonde wonɓe nder taskaram haqqe laamuji meɗen dow laaɗum laati haala kisndam ha diiwe meɗen woyla hirnaange e fombina hirnaange. Ɗum wala seko sam ɗum ɓillaji jonta ɓurduɗi yawɗineego. Kuuɗe kalluɗe ɗe geɓe jogiiɓe balmi ɗo tokkitini ɓillugo jonde dawla faggudu e ngendamji fuu ha diiwe ɗe. Amma lebbi ga en jiɗi anniyaji ɗuɗɗi kosama ngam wartirgo derke'en ɓe dow laawol gonga. Ɓurna fuu ko acci ɓe cakli ko'e muɗum ƴewnali ngam jo'ingo balmi waɗani ɓe e taskaramji no ɓe nastotira be ngendam mboɗɗam maɓɓitama. E ɓen ɓe ɗo ka'ini be wongo ha hakkeɗen e tokkitiniɓe waɗugo bononda. Min ngala dabareji goɗɗi sona haɓugo e maɓɓe ngam faddugo wondiɗiraɓe meɗen soja en men ɓe kisndam e denal ɓe ngaɗan fahin kuuɗe maɓɓe dow laawol amma wala merari. Miɗo gonɗina ɓe haɗo wallinde am e hakkilo am fuu. Ɓoymano anniyaji kosama ngam famtingo wondiɗiraɓe men ɓe diiwe ɗiɗi ko ɗum laarani giɗa dawla leddi, hokkugo meriji bawɗe towɗe ko wallata ɓe heɓugo mawɗum ha ardungal nokkuje maɓɓe. E ɗum gonɗini bo anniyaji ɗi. Anniyaji goɗɗi bo taskaram ngam darjiɗingo boliɗe meɗen no ɗiɗi wato bilinguisme e darjiɗingo ɗabiyaji. En andina ɓe bo be hollugo ɓe dabareji feere feere ngam waɗugo gondal be ɓen heɓiɓe ɓilla dalila ɓen jogiiɓe balmi majum. Lesdi ndi fuu maari ndi holli wallinde maari ha dabareji ɗi dawla. Nder ɗo man be faamugo deydey njuutirka wakkati ngam mo gonɗingo dabareji ko taskama e be hakkilgo ha ɗum hoytina bone ɗe e ɓillaji wondiɗiraɓe meɗen ɓe diiwe ɗiɗi woyla hirnaange e fombina hirnaange. Mi hoosi anniya maɓɓititgo daga ragare lewru 9 njaafe bo be wollugo haala hoore am, anniya maɓɓititgo bolidal mangal Grand Dialogue National ngam hokkugo en bana ko tawete nder tuuginorde men lartugo laabi e dabareji ko notata ha ƴamɗe ummatore woyla hirnaange e fombina hirnaange. E non bakkeje goɗɗe bo nder lesdi meɗen.
mi famtini ɗum be laɓɗum ha sappore lewru jowenayaɓru nduyato ha boliɗe ko mi waɗani wondiɗɗiraɓe men. E mi faami bo dabareji ɗin jaɓɓama be boɗɗum ha ko moye fuu, e non bo be kawte goɗɗe ɗe yaasi lesdi bana ONU e lesɗe goɗɗe bo ko coobirɗen. Timminama bana komi siftorani dabareji ɗuɗɗi ɗinarral ha ɓenno turtuɓe, e ko ɗoftama be yoftugo temeɗɗe nangaɓe. Bolidal mangal ngal waɗama daga 30 lewru jowenayaɓru ha yotti 4 lewru sapporu hitande 2019. ɗum hawti ɗuɗɓe dariɓe ha njayawri calɗi lesdi Cameroun fuu. Mi yiɗi hande mi yetta kala on jalɗirɗo e non bo kala ɓen walliɓe ngam ɗum waɗe ha hoore ɗo tawe jagorɗo arandejo premier ministre. Mi faami ɓen yalɗirɓe ngaɗi wakkatire mawnde ko hokkiɓe laawol hollugo yiide maɓɓe ha de'ende e kawtal lesdi meɗen. ɗum fottaniyam be ɓiɓɓe lesdi ɓe fuu maɓɓe be jaɓugo dabareji ɗuɗɗi ko wurtinama ha bolidal ngal. ɗo man daga 10 lewru 12 hitande 2019 taskaram mo dosnde ngam mo bilinguisme e yayɗinki ɗabiyaji gonɗinama ha saare Assemblée nationale e Sénat. ɗum andini hutinirgo ɗemɗe men ɗiɗi faransawal e turankewal laata nder potal ha nokkuje ɗe kuuɗe meɗen fuu. ɗowtango dosnde nde miɗo andi wallan deydey nolde bolle ɗiɗi ɗe lesdi meɗen bilinguisme. E nden ma ha 15 lewru 12 hitande 2019 ha jonde ƴewnande nde Assemblée nationale e Sénat taskaram dosnde ko laarani laamuji ha nokkuje jo'inama ha majalisaji meɗen ɗiɗi. député en men e sénateur en men gonɗini dosnde ko hollata yaago yeeso cembiɗɗum nder taskaram yeyɗingo laamuji wato décentralisation. bana deydey laamuji maire en no ɗum hutinirta ha kawteɗe nokkuje e hokkugo laawol risku kesol ha diwe. ko laarani musamman haala woyla hirnange e fombina hirnange, anniyaji kertaɗi ko diwe ɗen no keɓi hakkilani ɓe dow perotiral taskaram jangirle gal turanke en gal kiita common law e non bo laamu gargajiya. wondiɗɗiraɓe yam yiɗaɓe, bana ko on paami ɗum leddi Cameroun hesri on hoosi nolde wonde. ɗum leddi Cameroun ko yadata be wakkati jonta. ɗum lesdi Cameroun ko ɗo laara ha garan ɗum. fodde ko jotten ɗo en keɓi ɓillaji ɗuɗɗi bana ɓoyma nder kawtal en caaliɗi ɗi fuumaji. ha laamu ngu bote mawɗe bolidal mangal ngal Grand Dialogue National maɓɓitani en laawol ngam tokken no jonde de'endi kawtal e ɓantal. kuje ɗe kanje on ngoni daraja lesdi meɗen. ɓiɓɓe lesdi Cameroun, rewɓe e worɓe, yiɗiɗɗiraɓe am, fodde komi timmina mi yiɗi mi wi'a on kalimaji seɗɗa dow taskaram siyasa meɗen.
yaake nde kala ko ɗume fuu hawtama en ngaɗi caɓɓaaji jonde siyasa meɗen nder kawtal ha lesdi meɗen. mi yejjitay laawol man maran ɓillaji. e non majum bo laati, amma en ngaɗi yaadu mawndu mettuɗum man. pamarum ha nder lesdi Cameroun ko ha yaasi lesdi holli bani yejjiti kanduɗi ko ɗowtanta jonde nde siyasa fuu. hani ciftoren siyasa ɗo mari alkalijo goto mawɗo laatiɗo ummatore. to ummatore nde holli gal cuɓi labɗi gonɗinaɗi e nden jawabuji andinama ɓaawo lartugo gullali ɗi gaɗaɗi, jawabuji ɗi hani ɗowtane e gonɗine be komoye fuu. na ɗum réseaux sociaux na ɗum jaynde nde be nde'e foti waylita jawabu cuɓol. e sakko ma wankore nde dunganaka, bononda e toñaɗɗe be anniya ko ɗe ngayngu. to en ciftori mi wino ha wakkatire man kabden ta kaɓen. banni on hani wona ɓi lesdi dimɗuɗo ha dedei ɗowtugo laawol siyasa leddi muɗum. to on giɗɗo kayum bo wallita ha jonde nde siyasa lesdi muɗum hani ɗowtana keeri e wona nder jambiya ka kuuɗe muɗum ɗo ɗowti dosɗe. ɗum kanduɗum lartugo ɗo man ha cuɓi ɗi municipal e député en ha 9 lewru ɗiɗabru hitande 2020. taskaramji gal kisal hosama ngam nder lesdi ndi fuu maari kala ɓi lesdi ndi fuu heɓa laawol waɗugo kanduɗum muɗum. to ɗo man laati wallan ɗum ɓeddetema. miɗo ƴewna ɓiɓɓe lesdi Cameroun windiɓe inɗe muɗum dow ɗereji ɗi cuɓi ɓe fuu maɓɓe ɓe njaha ɓe cuɓa be marugo ha nder hoore. ɓe ɗo cuɓa rewɓe e worɓe tammiɓe gonɗingo taskaramji ɗi ko ummatore yeli bana yawɗingo taskaram yeɗingo laamuji décentralisation. e gal hakkiloji ñidduɗi ɗi woɓɓe wondiɗiraɓe meɗen ɓe yaasi lesdi diaspora, ɓe ɓiɓɓe lesdi ko ɓe gonayi fahin ɓiɓɓe lesdi, mi tammi be yiide lesdi ɓe kaɗititto boliɗe goɗɗe ñidduɗe dow lesdi laatindi ndi iwde maɓɓe. ko ndey fuu ɗum ɗowtana lesdi muɗum dosɗe maari e ɓen ardaniɓe ndi. yidiɗɗiraɓe am, ngaɗen nder kawtal lesdi Cameroun, lesdi ndi botorte be ɓangtal, faggudu jonde nder de'ende e kawtal. seynore hitande 2020 ha kala ko moye fuu ngendam ha lesdi Cameroun. Vive le Cameroun.